tan direct fulɓe ko leñol wakkino leƴƴi ɗi fof mbayni eɓe jogui ko sa nani leñol tan jogui ɗemgal leñol tan ko jogui ɗemgal sahano wona jogo diine saha wasa joga diine hasi leñol fof ni tawni hasi tawno jogui diine hay kono hay so asi jogui ɗemgal mum wiyete leñol fulɓe goto hen wiyete ko pullo so yimɓe keewi wiye fulɓe eyyi ɗemgal mabɓe wiyete ko pular walla fulfulde goɗɗum ala eyyi leydi mabɓe ndeɓe koɗi ndeɓe jeeyi fof wiyete ko Fouta ɗum ɗon il faut paamen ɗum mbimen leñolngol wiyete ko fulɓe ɗemgal ngal wiyete ko pular leydi mabɓe ndeɓe koɗi fof wiyete ko Fouta aɗa nani Fouta Soro Fouta Toro Fouta Masina Fouta Jalon Fouta Sogodo Fouta Adama o ɗiɗo fof ko Foutoji joyi hade hoddiɓe mabɓe noon hoddiɓe mabɓe ndeɓe koɗi fof won ille dokkiɓe ille nonɗande neɗɗo ko sa hoja sifoɗo ille ɗi fof ko sifaji tan wonde ɓe mbiyete fullata ko kamɓe tan wonde ɓe mbiyete fullani ko haɗani ko kamɓe tan wonde ɓe mbiyete pool ko pulloto fulɓe tan wonde ɓe mbiyete peel fof ko fulɓe tan de wonde ɓe mbiyete takarir ko fulɓe tan wonde ɓe mbiyete tukulor ko fulɓe tan wonde ɓe mbiyete fuutanke fof de ko fulɓe tan wonde ɓe mbiyete haalpular fof ko fulɓe tan wonde ɓe mbiyete hay toroɓe tan wiye fof fulɓe tan ɓeeɗo ɗum ɗo ko yimɓe moɓɓe mbiɓe noon kono kamɓe wona noon ɓe mbi koye mabɓe ɓe mbi koye mabɓe goto neɗɗo goto wiyete ko pullo heewɓe ɓe mbiyete ko fulɓe leydi mabɓe wiyete ko Fouta eyyi tan ni foti ɗum woni ɗum premier namdal jarama